Jawwali fulɓe aɗon naro jawwali waɗa ɗo videoyel daɓɓere bandiraɓe meɗi ɗum tontade direɗam goɗɗo suka furanke o yi makili gaki to maɓɓe bandiraɓe fulɓe on gandi neɗɗo leɗɗe funtere tawa ino laara gite makko bandiraɓe fulɓe ɗum ji son excellence monsieur Macky Sall kala mbo teddinani ɗum poɗɗa tenkinde mo taw tawi woni mbimi hoore neɗɗo o nde ino moƴƴi cerveau o neɗɗo a wawa wadde critiquer son excellence monsieur Macky Sall gueɗel gotel tan gan poɗɗon andu taw wona ɗum gittu on e koye mon en mbawa wadde avancé surtout nak enen fuladu aduna o toujours mi haalanima ko enen tan neɗɗo basori to men tan neɗɗo basori ko walle bandiraɓe taw wona a liggi a heɓta ɗum ɗon yiɗi tan ko hombo ceerno jaɗa e dow ligge tan gokkatam okorede nafara donc goppe toujours ko mbiton Macky Sall liggaki waɗani ɗum ɗo bandiraɓe Macky Sall ƴetti onon hande ko ɓiɓɓe jeelo goni député ji assemblée nationale taw ko ɓiɓɓe fuladunaɓe ko yimɓe jeelo fuladunaɓe liggotoni e état bandiraɓe so tawi woni men liggaka ko ɓen ɗo poɗɗe wulitade wona son excellence bandiraɓe gokke respect monsieur Macky Sall ji mbo Allah teddini mbo Allah okki gandal mbo Allah okki fota teddinede donc vraiment yo yimɓe ɓe gokku respect monsieur Macky Sall Allah mo teddini fota teddine surtout nak monsieur Macky Sall ko neɗɗo mawɗo donc bandiraɓe poɗɗen wulitaɓe ko ministre ji men député ji men ko ɓen poɗɗen wulira kono wona monsieur Macky Sall bandiraɓe taw onon jaafo mais golle tan gokkata neɗɗo ɗum ɗon taw wona ɗum pamɗo e mbawa wadde avance non yo jaam ñallu men